Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah shukran, alhamdulillah hubban, alhamdulillah rajjan wa ta'a, alhamdulillah daiman wa abada. Musidɓe, jama salminama, Muradu Kenderu, mi niɓɓi ko tanji ɗin. Hannde mi ɓaali tan tanji ɗin, tanji ɗin, kursuji ɗin, golle ɗen. O wi, "Alhamdulillah shukran, alhamdulillah hubban, alhamdulillah rajjan wa ta'a, alhamdulillah daiman wa abada." Mi hokka ɗo ko ɓuri e yaawude seeɗa fii Iran. Yo ngeli ko en wakkilo ko ɓuri e wakkilaare. Piiji ɗi wela fii, mais bon, volontaire no woodi, hein. Yimɓe ɓen no windude, yimɓe ɓen no noddude partout, partout, partout. Kono yo ngeli wonde haray golle ɗen, regilgol kaydiiji sifa ɗin piiji wowlotaako. Haray ko e ŋaru keren na aroyɓe ɓaawo no waawi ndaarorde niɓɓini. Minen ga ko 23h44 ni. Niɓɓi, niɓɓi. Kono be mi acca ɗo seeɗa. Weltaare fii Iran, yewten ɗum ko ɓuri e yaawude. O photo ɗo ka 27, 4e mois 2026 ɗo ko fii Iran. Astaghfirullah. Ɗo, kerenna, kerenna, kerenna. Président Iran on yahuno Russie hiwrondirgol e njaatigi maɓɓe, hiwrondirgol e président Vladimir Poutine fii ko yowiti e golle ko ɓe waɗi kon. E golle ko ɓe waɗi kon. Weltondirangol. Salmondira. Hay fii jama on no wi'i wondema, Amerique no wi'i wondema ɓe Iran ɓe yaltata, ɓe yahata, ɓe kala ka ɓe yehi ɓe atakay ɓe ko ni e ni, ko ni e ni. Kamɓe ton anndi. Ɗo ko Russie tigi waɗi. Ɓe yehi ɓe hiwrondiri fes. Ɓe faamondiri few, ɓe weltondirani fes. O tawi be o déplacé o, o yaha. Wayri fewndo ɗo na wasima hara gere on lanni. Kono hannde, hanki, affaire no ɗuyti seeɗa. Gila hecci hanki, gere on no ɗuyti seeɗa. Ko Vladimir Poutine woni e regilde affaire ji ɗin jooni. Wayri Iran wi'uno kamɓe ko Amerique woni ɗum annaade ko ɓe alaa yawde, ko ɓe alaa yawde. Ɓe alaa yawde hannde ɗum ɗo, janngo ɗum ɗo, Amerique inni si ɓe yahaali. Ɓe menaasi ɓe ko ɓe woowi kon, ɓe hulɓini ɓe ko ɓe woowi kon. Wondema min waray ɓe, min waylitay ɓe, min waɗay ni e ni. Awa oɗo yehi, o yehi, o tawoyi Russie, ɓe hiwrondiri, ɓe weltondirani Muradu Kenderu batte golle ko waɗa kon, ko wona e waɗeede kon. Hiɓe préparé moƴƴi seede mum. Vladimir jonnuno mo avion wal. Waɗirgal ngere. Astaghfirullah. Ngal meeɗaali hewtude Iran hari haa hannde. Iran moƴƴinaali sifa maggal. Ngal ɗon ko spécial. Fii ko buunire tun Amérique, fii ko buunire Israël. Jooni non, ɗum hino waɗi yewtere molanteende heede Amérique. Surtout Donald Trump, himo moni ɗum moƴƴi. E Iran, ka men négociata ɗo, ko fewndo ɗo ɓe yahata ɗaɓɓoygol avion je kadi. Ko fewndo ɗo ɓe, eke alaa ka jooɗe, alaa ka jooɗe, alaa ka jooɗe. Sa huwondirde goɗɗo mo hulata, hersata, sumata, ɗeɗɗotaako. A jooɗotaako, a jooɗotaako, a fowtotaako, a ŋoŋata, a accata. Armu no ardira wa ndiyan, hino arda ka maɓɓe wa ndiyan. Ko avion hooloraaɗo. Astaghfirullah. Avion mo hay Russie alaa utilisde hay hakkunde maɓɓe Ukrainien. Hay Ukraine ɓe alaa e huwondirde, huwirde ɗen. O ƴetti gootal, o jonni mo. O wi ko ay yo baaba yahu. Ɗum ɗo naɓu ton hen faamondiroyay. Ameriki duki fii ɗum, duki fii ɗum, ŋermi fii ɗum Muraadu Kendeeru fii ngal avion wal ko o jonni mo. Wondema Riisi faalaaka yo gere on ɓuttu. Wondema Siin faalaaka e gere on ɓuttu. Wondema ka pantalooru ndun to, wondema ɓen ɗon kay faalaaka koore, ɓe faalaaka yo ton kadi, wondema ɓee ɗo fof ko ɓee ɗo woni wallude Iran, ɓe faalaaka yo affaire on ɓuttu. Kono le, ɓay tun Ameriki wi'i wondema ko kamɓe woni kamɓe. Ɓe fotti e woɓɓe goo. Seede mum en aray jooni e fii foto o ɗo, o foto ɗo. O foto ɗo en aray jooni wowlugol fii o. Ɗum hollay wondema Iran golle maɓɓe ɗen ɗe gollike. Golle maɓɓe ɗen ko hawano non. Ameriki non no anndi ɓe huwondiraama gay mo no huti kamɓe ɓe hooli fes. Wondema ɓe huwondiri Muraado Kendeeru. On salminaama onon wonɓe waɗde cœur, e wonɓe partage ude, e wonɓe abonade. Yo weltana Muraado Kendeeru. I si en iwgol ton ngol mi yaali wondema o iwi ton, haray woɓɓe goo yii kono min on mi yaali. Ɗo mi anndaa si tawi o hooti maa so hootali kono yehi haa o hewtoyi Riisi ɓe hiwrondiri ton fes. Kala ko tawi Riisi no joginoo ko ɗum anni, ɓe jooɗii, ɓe nafi haa ɓe gayni, ɓe yari ataaya, ɓe waɗi piiji. Hakkunde giɗo e giɗo ko waɗata kon ngo, yon anndi ɗum na sama kala. Giɗo e giɗo si yiidi, ñaameteeho e welko e salmondiro, ɓuusondiro, townindiro balaaje. Ɓay fewndo ɗo woni fof no anndi Amerik e Israel no buttina, buttina, buttina. E Israel no fankigoy kañum. Hiɓe buttina haa fewndo ni hiɓe foofude tawo. Ɓe annda ko on no anndi noon ko huɗaaɓe. Na wasi maɓɓe immotaako janngo ɓe ɗaɓɓa haala ko ɓe wola. Ɗum ko ko anndirɗen ɓe noon. Amerik no kamba, menen men accata Iran, men piyay ɓe, men waɗay ni e ni. Men acciten ɗo yande aren e o ɗo foto. O foto ɗo ko avion arnooɗo soofugol oya e nde on, e janngal ɗon kala ɓe faccinno ngal. O anndi ɓe soofinno goɗɗo e maɓɓe, on yani ɓe nanngi mo. Ɓayno woɓɓe goo ari soofi ɓe inno wondema ɓe ari ɓe hetti ko ni yeni, ɓe ni yeni, ɓe ƴetti mo ɓe naɓi ko ni yeni fenaande. Ngal ɗon kay jaaɓe soofinno ngal. Jooni noon ɗen avion je ko nantuɗe inde ka aduna. Ɗen avion je ko duwaaɗe kokku mum on hay si ko foto hunni hara ko njanku ngootun heddi. Jaman fof no duwa arde ndaara. Ko honɗum Iran waɗi? Hannde ko envutugo journaliste ɓe, ɓe faalaa ɓen fof e nder aduna. Jente dey pularan on. Ɓe ɓe faalaa ɓen ko ɓen ɓe enviti. Ɓen ari. Wano Espagne no tawa. Wano Espagne no tawa. Wano Italie no tawa. Ɓe invitaali France dey. France alaa ko journaliste maɓɓe, alaa ko ɗaɓɓaali visa ɗe balɗe ɗo yawgol tawoyee. Ndaaree ka ɗee ɗo honka ɗon ɗe ɗiɗi, hiɗe hiɓɓondiri ɗon, hiɗe fawondiri fayda. Ko o jama yiyoton ɗo ni, mi waawaa ƴettude photo on ka vidéo parce que arno yaawi, ka yimɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude ɗon. Hiɓe yehi ton, hiɓe ñalla ton, hiɓe ƴakkora tiga e gorohoy. Hey, hiɓe welti. Journaliste men numa hino tira photooji. Journaliste no waɗa vidéoji, ɗum ko ɗum wonu mémoire. Fii yo aduna on fof anndu ko Amérique woni e wolde ko wondema men ƴettuno mo men naɓi. Wondema ko gootal fiɗano fenaande. Ɓe paacinano ɗon kadi moƴƴi. Jooni noon, Amérique wii wo, e ko honno ɓe waɗata célébration hay jooni, ɗum lannaali? Ko honno ɓe nanngata e noddugo journaliste ara horla ɗum? Ko honɗum woni ɗum? Ko honɗum e mawnintinaare? Ko honɗum e bunngo? Ko honɗum e weltaare? E ko yona beebi, e ko yona Ibnu Adama gooto tawata Israël plus puissant dans le monde. Amérique wowletaake. Iran tun jaro faccina ɓe ko ɓuri lan welde kon fop o wi koore wota on aru dey. Masibooji mon ɗin tan hewtuga. Min mi nanngondiraale goɗɗo mo mi ronkata goy. Siin, onon e cooƴi mon ɗi ko ɗuuɗuɗon kon, a innay saaku jeetati foññe hibba. Onon e armuuji mon wonee ka wonuɗon, wonee ka wonuɗon dey. Riisi, albala'uuji ɗi jogiɗon ka aduna, ɓayna yo waylitan men aduna, wota on ar. Mi sikku ko peeyi ɗiɗi nanngi Iran ka. Wota on ar fes accide men. Si tawi satellite no woodi, wallo men men heɓa longorɗe haa men annda ko ɗo ɓe woni, wallo men men heɓa longorɗe, lineeti. Yi'ooje ka woɗɗi. Satellite amen holla men goɗɗum ka wonugol assurance ka hoolagol wondema men yi'i. Ɓeyditanon men ɗon endi kon directement awa ɗo nde meɗen fellaɗa hollon men awa goɗɗe gaariɗa, hollon men radar no ɗa, hollon men char de combat je no gaariɗa, hollon men yimɓe goo hino naati ɗa ley kaaƴe. Ɓay foppo en yi'ay. Menen ko ɗum tun men lanndi. Hiɓe jogii jiwoy koye 20 ans, 18 ans, 21 ans, 22 ans. Woɓɓe ko ɓey ɓegoy. Hiɓe ɗaɓɓi ko dankooɓe ɓe, ko ɓe jooɗi ka ordinateur di pimpam, pimpam, ɓe inna Allahu akbar, ɓe niɓɓa, ɓe ɗibba bouton rouge. Waɗira no ɓe wiiri non, Allah waɗa ɗum kun fayakun. E ɗum yona. E ɗi yona ko beebine Américain jo puucine mo haa o yejjiti paɗɗen, ɓeppine mo haa o ƴetti satalde, o fayto e hurgo ngon. E ko non sikkuɗon? Hino yoni fes, hakkunden Allah no yoni. Kala annduɗo daranagol tooñaaɗo, kala annduɗo daranagol sikkanooɗo piyete, kala annduɗo daranagol julɗo haqqaa, jaman weltike fes. Hiɓe puucini ɓe Amérique fen ɗo no foofira kara han. Weccina haa jinde de nene mum jaara. Militaire buy no nannga, on yiyoyay. Rewɓe e worɓe no nannga, on yiyoyay. On sikkay ko sama kala, on yiyoyay. Ko seeɗa seeɗa wonde yaltirde. Wano ɗe avion je ɗo, wano ngal ngal ɗo kam mi wone wolde fii o photo ɗo. Hare buy anndaa ɗo. Hare buy sikkaano. Kono jooni ka ɓe beppini ɓe ɗon, ko ɗon ɓe woni e noddude journaliste, ɓe nodda kendeeɓe e nder aduna on. Buy no ɗaɓɓi visa haa ronki, tawata si ɓe yaha, ɓe yaada e dongi mbuuɗi. Tawa TV ji maɓɓe ɗin no yoɓani ɓe kala tan ko ɓe waɗata ton. Ɓe wonay hôtel ji, ɓe wonay ɗum ɗo mbuuɗi ñaame. Iran wi onon wonay ton taw. Menen ko Espagne jaɓunooɓe. Wal jaɓunooɓe gila law. Wonaa fii heɓugol no bato maɓɓe feƴƴira. Wonaa fii heɓugol relation hakkunde amen, ko daraniiɓe tun goonga. Ɓe anndi meɗen tooñeede. Hiɓe walli fii wota Palestine continue wareede. Hiɓe walli fii wota Liban continue wareede. Ɓe walli fii wota men walle. Yo journaliste maɓɓe ar. Yo ɓe ar. Kono français en witaaka goy. Ɗum noon no welimmi, no welimmi, no welimmi ha, parce que France hino wayi wa cooƴi goo hino ka men. Cooƴi. Hannde ko ɗo, janngo ko ɗa, faɗi janngo ko dow to, kaɓe tawi no ɓuuɓi o, congi ngi ara jooɗo ɗon. Si wuli ngi doga ngi yaha daro, ngi wonoya ka ɓuuɓi to. Espagne na no wayi. Awa Espagne fewndo, ko kamɓe jeyi Iran. Hiɓe tawa e weltanaɓe ɓen Iran. Ngal avion wal ɗo, ngal ɗo, ko avion mo Iran kopiyi Américain ɓe ɓen, ngal ɓe hoolorno ngal B2 ma B52, ko kanje ɗon ɗiɗo tuttata albala'uji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin hara ngal jippoto ka leydi ko yahata e 20 mètres ma 15 mètres. O anndi wonde goo yanuno e ndeenun, yen waɗi vidéo fii mum so on yejjitaali. E ndeenun, ka suumaye. Jooni noon yanunooɗe goo, wootere goo fettaano. Ɓe découvrir ɗum haa ɓe gayni regirde ɗum e yawde, ɓe anndi ko honno affaire ji ɗi woniri. Awa kamɓe kadi, ndaare ngal ɗo, ngal, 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 ndaare ngal. Ko jama on arno ndaargol ngal, ɓay ɓe gayni gollude golle maɓɓe ɗen. Ɓay si ko Amérique, maa si ko Europe ɗo. No, menen ko lebbi 9, ko lebbi 8 men moƴƴinta avion. Menen ko lebbi 6. Iran na ɗum. Ko ɓe waawa cooƴi. Ko si fuɗɗaama, rewɓe no to, worɓe no to, paykoy no to, bokobaaɓe no to, expert ɓe no jooɗii dow, no wiya, "Hey, an o fiilu ɗon naaton o duwa wallineede." Parce que fil rouge on, e bleu on, e vert on, e marron on, e, hey, wota jillindir, wota jillindir, huɓɓay. Ɓe waɗa ɗum tinna, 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 tinna. Awa ko yaltingol ngal waɗi haa o jamaa ko yotton ɗo fof hino mottondiri, hino waɗi weltaare fii mum. Ɓe gayni ko piyaade fes, lanni. Ɓe ɓeydi moteur, ɓe ɓeydi yaajeendi, ɓe ɓeydi jooɗotooɓe ton. Si Amérique ko jeego jooɗotonoo ton. Ɓa hari kamɓe BD, exemple, ka toiletteji maɓɓe, nde ɓe moƴƴinana façon goo koye wata sifagol ɗo. Himɓe moƴƴinirana jooɗagol maɓɓe ngol façon ɗon. Ka jooɗiɗaa ɗon no woodi façonji ɗin fof no waɗirta non haa alhaali on wonira no wonirta non. A hewta ɗum jippagol, hewta yawgol ɗon ka faalɗaa waɗde o ɗon. Ko moko ba watta e hurgo kon a waɗay ɗum ɗon. A alaa problème. Ñaametee no woodi, hino woodi ka waale e nder ton. Awa ɓee ɗoo yaññii ɗum ɗon, ɓe waɗi ko watte kon kanngal ni. Kanngal ni. أستغفر الله. Musiɓɓe, Iran de wonaa fayɓe. Iran hinaa fayɓe, mi wii on, Iran hinaa fayɓe. E fii Iran on en ɗuuɗataa wolde hannde. Fewndo ɗo ni no deƴƴi ton, fewndo ɗo ni mo kala hino haylaade waɗa ko ɗum anni. Ɗo haaɗinen ɗo mélangen piihoy seeɗa, wano fayɓe men wonɓe ka laawol ɓen. No woodi ko yewteten ɗum nokkel ɗiɗi. Wano ɓe fayɓe men wonɓe iwrude ka me'en. Ɓe ara ɓe rewa ka laawol, rewgo Mali Bamako, ara Algérie, ara Oujda, ara taƴira ɗon Tiznit, yaara Gorgo, ma taƴira ɗon ƴawra yaara Rabat, ma yaara ɗon kala ka yaarata e nder Maroc. Kala annduɗo siɗɗo, kala annduɗo yimɓe men wonɓe waɗde ɗum fen ɗo wota ɓe rew Mali. To ɓe yawtonde o yii gere ko woni waɗde ton ko. Wonɓe nanngude yimɓe ɓen fewndo ɗo hiɓe siisi, hiɓe moni, wonande fayɓe ɓe nanta pular ɓen, hiɓe siisi moƴƴi fewndo ɗo. Kala mo ɓe nanngi ton fewndo ɗo, kala mo ɓen ɗon nanngi fewndo ɗo, ko yimɓe waɗooɓe ko boni ɓen, si ɓe nanngi on tigi fewndo ɗo, ɓe waray mo. Ko tammo wo jaɓu fayɓe men ɓen yaha rewa Maali fewndo ɗo. E fayɓe ɓen, si ɓe yii ɗum, wota ɓe yahu, yo ɓe yilto Lagine, haa o tan ɗo feƴƴa. Wota ɓe tantu yaarugol hay nokku ku. Wonki kin ɓuri wonde important e di wiigol ko ɗuma. Goɗɗo no waawi argol Maroko ɗo, wona ɗo duuɓi 2, duuɓi 3, o nannge, o yilte, tawi mo e jam. Wonoya ton duuɓi, o tanta, o ara. Menen meɗen wondi ɗo woɓɓe laaɓuɓe. Essayuɓe laaɓi ɗiɗi, laaɓi tati naatugol si ɓe naati ɗo. Woɓɓe naati haa ga yilta, artoy naati ga yilta, ka tataɓum ɓe ari ɓe naati ɗo. Donc haray ko wattango yile ɗum muraado kendeeru. Ko important ni. Tamo wo rewa Mali fewndo ɗo fii argol Europe. Tamo wo rewa Mali Bamako. Wano Maroko ɓe fuɗɗike nattude. Kamɓe kadi ɓe fuɗɗike nattude. Maroko ɓe fuɗɗike nattude. E vidéoji ɗin hino fayɓe wonɓe ton ɓe jogiiɓe telefonji ɓen hino waɗude. Enen ɗo fof no fanɗi mo alaa siɗɗo, ma mo alaa siɗɗo on no ba njaatigiijo, ma miññiraawo, ma ɗuma wonɓe rewde ɗo. En informay ɗum, ko ɗum hay ɗuɗɗinen fii Iran on, Iran on fen ɗo, danger, danger no ɗuyti Iran on fewndo ɗo. Fen ɗo ɗe balɗe ɗo, ɗo ɓe fuɗɗitaade, ɓay en tanjini ɓe fuɗɗitoto, ma mi annda ko honno, en mélange e piiji ɗin Lagine seeɗa ko ɓuri wonde important kon. Ko woni en naatata politique façon ngo Lagine, ɗum na haaju men. Kono piiji ko annduɗon wonanay on danger, fayɓe men ɓen. Worɓe e rewɓe wonɓe arde ka laawol, sifa wano ɗin piiji e sifa wano walliteteeɓe, mélange e ɗum seeɗa wonde e nder yontere nden si mi alaa ka golle, si mi alaa golle. Si woni samedi e dimanche, mi senndindira ɗi. Ɗum ɗa wona feere, si miɗo wolde fii Fuuta Jallo feere, si mi wolde dangerji ko woni waɗde ɗo kon feere, si après mi waɗa e Iran feere. Aray nane ɗum, jentoɗon ɗo. Donc, haray ko menen rapatra Maroc quoi. Ngi ka Jabal Moussa ɓe nangi men ko fello. Déportation directement hino AVM ji amen ni. Ɓe moƴƴini ɗi, ɓe yaltini men. Fus men bonna, fus men waɗa. Men ari, o yi'en on jettaali men. Min ari ko ministère on, hay jooni min dari ɗo. Depuis, ça fait 3 jours ni min waalde ko yaasi ko ɓaawo ministère ɗo. Depuis woɓɓe ko waɗi ɗo 4 jours. Il y a plus de 400 personnes, 400 Guinéens qui sont en train de déporter au Maroc pour Guinée. Donc, ara menen min tippike, woɓɓe tippaaki. Voilà. On nani ɗum ɗo na sama kala ni. Hina sama kala ni. Ko important on mi résumé ɗo fii wota juutu. Wona sama kala ni. Kala annduɗo no woni wano Rabat ville, Marrakech, Tanger, Tiznit, Oujda, Nador, Haifat, Haynada. Yo on tigi wonno en calme, o jooɗo, o waɗa hoore makko sérieux, o suuɗo. Hiɓe nanngude yimɓe ɓen, ɓe natta. Jooni non yo ngeli argol ɗo, no woodi woɓɓe ko cuuru yumma mum bajjum yeeyi, hara yumma mum anndaa goy. Hino woodi woɓɓe ko butiki mum on yeeyi. No woodi woɓɓe ko marchandise ko on ton ko. No woodi woɓɓe ko wujjuɓe ben mum. No woodi woɓɓe ko wujjuɓe neene mum. No woodi woɓɓe ko wujjuɓe moodi mum. No woodi woɓɓe ko wujjuɓe ɓeyngu mum. Ɗum fof no woodi goy. Vidéo ji buy meɗen jogii heen, ka yimɓe wulliti. Enen na en justice, no woodi piiji goɗɗi en naata e mum. Jooni non si on tigi waɗi ɗum ɗo fof, ari haa hewtii ɗo, tawi ko yo natte kadi haa Lagine. Kono haray ko ɗum ɗo ɓurani en edi, si goɗɗo rewi Mali Bamako fen ɗo, si o nanngaama, si tawi ko ɓeya nanngi mo, ɓe waray on tigi direct. Min mi nani wonde maɓɓe fu, ɓe nanngi to woɓɓe ɓe wari ɓe. Mi anndaa ko goonga ko fenaande, kono mi alaa confirmude ɗum. Mi woltaano, mi anndaa, mi yiyaali ka winndi. Mi yiyaali kadi vidéo mum. Fayɓe men ɓen buy no yalti, on nani ɗo tun 400 personnes. Ɗum non fen ɗo, ɗum non no woodi ka ɗum woni ko yahata 1000 personnes e senngo wooto. Ɗum non ko cenngoli buy won ton e ka mi anndi mi woni e wowlude ɗo. Haray paykoy men wonkoy ton ko wiyetee ko soldat de Boss, Boss, Boss. Ɓe boosaali ɓen. Yo Allah waɗu ɓe boosa si tawi ɗo yo ɓe nannge. Boosuɓe ɓe, yo Allah naadu ɓe, ɓe ara ɓe tawa men ga, ɓe fuɗɗo ko men fuɗɗi kon, ɓe annda kon no wiyetee Europe. Haray kamɓe men daɗi hersa maɓɓe. Hara koye watta yili muraadu kendeeru. Ko en wallindir muraadu kendeeru, hara en waɗaali sifa piiji ko feƴƴuno nokkeeli goo. Waru waru ko nanaynoɗen Angola. Laaɓen ɓerɗe, wallindiren, jogondiren. Angola yo ngeli fewndo ko wareteno ɗo. Na tun Angolais ɓe wonno warde Guinéen ɓen. Guinéen ɓen hari no warindirde ton. Surtout ko wowli ka haala ka kam woni wowlude ɗum no tawa e mum. No tawa e mum. Fewndo on tumaati hari Angola. Min mi ƴetta e mbuuɗi mi jonne, ma ƴetta mbuuɗi jonna lan udditen boutique. Min mi mo mi yaha mi keroya on boutique, ka anndanɗaa hoore ma, goɗɗo sikka marsay. An jonna lan mbuuɗi, mi kata katanno ɗon, mi wakkilo ɗon. Ɗum ko e nder Angola mi woni e wowlude jooni, ko fii Angola, ko feƴƴunoo kon, fewndo waru waru kon no waɗde ton, mi ñomita seeɗa e mum. Yen jogii vidéo ji ɗum gila neeɓi ɓuri duuɓi 4. On tigi kata katanno ɗon haa o fuɗɗo yeeyugol ɗon, o fuɗɗo gollugol ɗon, haa ɗon fuɗɗo marsude. Jonnuɗo mo mbuuɗi on, tawa ko kanko woni halfinde bénéfice, kanko woni halfinde mo ko o jogii kon kanko. O jonnita mo mbuuɗi makko ndi. Yer kun heɓi ton kun tawi no laaɓi, o ƴetta o halfina oya. Oya si anndi marsi, o nelana miñan makko Lagine, on ara. O immina oya ka place. Si on kambanii mo, addana mo place, yo addana mo bandi, o wara mo mokko. Pullo e pullo. Ɗum waɗi Angola. Waɗi, waɗi tike, na gooto seediti buy waɗi. O wara mo fes. Maa ɗum wonɗo e gollude on wara patron mum. Sifa ɗin piiji, sifa ɗin piiji, sifa ɗin piiji, en wata wolde fow. Maa ɗum ƴetta goɗɗo gollinaa mo, haa mbuuɗi heɓo, wallira wano 10 000, wano 10 000 dollars, ma 20 000 dollars, e nder tammo neeɓa Fewndo no marsude. Sa heɓi 100 000. A ɗanni, si a noddi goɗɗo ɗannini, wota force taw on. Uf. Ok. Si tawi woni e nder tan tawa mbuuɗi heɓike. Patronjo on alaa ko waɗata sina argol menasugol wonɗo e gollude on. Woɓɓe ɓen hari alaano hay yoɓude on tigi, wona 3 mois o yoɓaaka, 4 mois o yoɓaaka, 5 mois o yoɓaaka. Pullo ɗimmoojo ma. Ɗum waɗi Angola. Tawa ko waru waru wonata hakkunde maɓɓe. En iwa e sifa ɗin piiji, musiɓɓe, en aroya e fii ɗum hannde on. Haaɗinen ɗo. Si mi fuɗɗike ɗum ɗo, mi gaynoto, no jogii vidéoji ɗum ko yahata e paquetji, paquetji. Hay waraaɓe goo buy photoji aray. Waruɓe goo buy photoji aray. An ƴetta goɗɗo gollinaa mo. Hay Madina Konakiri ɗum hino woodi. Wonda e miñiraawo ma duuɓi 10. E nder on duuɓi ɗe 10 ɗon fof, a wiyaali miñam mi yoɓete 500 000 par mois. A wiyaali ma yoɓay mo 1 million par mois. A wiyaali o yoɓay mo 2 millions par mois. A yejjiti goreejo makko wonnooɗo janngude école on, o fuɗɗike gollude, hino yoɓeede 1 million, no yoɓeede 800 000, hino yoɓeede 2 millions, hino doginde oto. Woɓɓe ko mécanicien ɓe, taa ɓe yoɓeede, mo kala no anndi ko jelu wona e yoɓeede. Kono ɓay ko miñam ma, maa ko suka iwruɗo ka mon, yiya haylude mo ɗon duuɓi 10, duuɓi 20. Tawata kadi seedugol mon ngol, ɓurɓe moƴƴuɓe ɓen ko wiigol mi peeranii ma. Ko min jombani mo. En hakkilay ɗum, muraadu kendeeru. Tooñe ɗen no ɗuuɗi no wonɗen e ɗaɓɓindirde. Ka wonɗen e ɗaɓɓude ɗen, tooñe ɗen ɗuuɗi, muraadu kendeeru. Haray ko annditingol fayɓe ɓen dey, wota ɓe nango yaltugol fen ɗo, ɓe rewa Sahara on. Yaarugol ɗon e Libi, ma yaarugol ɗon arda Maroko, ara Mali Bamako, ara Maroko, ma ara Mali Bamako, yaara Libi. Fijirɗo ɗum fen ɗo, ka gereeji ɗi memmini fen ɗo, si ɓe nangi on tigi on nanay. Wonɓe Maroko ɓen ko ɓe hakkil no natteede muraadu kendeeru fen ɗo ni, tamo dogira yaara ton fen ɗo. Ko hakkilgo muraadu kendeeru, en alaa e ɓurde ɗo. Hara hannde on ko ɗo wonɗen e haaɗude, Monsieur Saliou Diallo on salminaama, Monsieur Saykou, do hawji fen ɗo ni, do jogii programme goo kadi. Monsieur Onnoba Zeynabou Diallo on salminaama, muraadu kendeeru. Diallo Lamzo. No wayi ton, yon e jam, ko honno to woniri baaba, no ɓutti. Raoul Gonzalez. Monsieur Raoul, ko honno woniri, no marsude? O petit, a suuɗike goy. Yo. Hannde ko Diallo Lamzo e Raoul Gonzalez wona okkede teddungal ɗi vidéoji ɗo, o vidéo ɗo hannde. Yo geli ñande kala en okka yimɓe ɗiɗo ka teddinirgol jama an fof watta e sooke ɓe. Hara en salmini Monsieur Aliou Bari. Monsieur Aliou Bari no salmina muraadu kendeeru. Mamadou Jamba, on salminaama. Monsieur Mamma Diang, hannde kadi mi ari kono welay. Weli goy. En woli fi Iran seeɗa, en woli fi siɓɓe men ɓe. Welay, welay. Golle an ɗe fe ɗum niɓɓa seeɗa, yi kadi hari miɗo jogii kam yaata. Ni miɗo jogii programme, ɗum ko woni noddude ni. Donc, kono mi taw be mi wippito, mi acca ɗo seeɗa. Iran fe ɗo ça va, ça va, ça va. Pour le moment, no ɓutti taw seeɗa. No woodi tigi haray ka fettata toon seeɗa, ɗum maɓɓe balɗe mullanni ɓe, mais bon, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. On fof on salminaama. Yimɓe buy no noddi, yimɓe buy no windi, kono en wata jantagol ɗum fewndo hannde. Niɓɓi, niɓɓi, niɓɓi. Ko mbo woni ɗo mi wowlaali innde mum. Kala mo mi wowlaali innde mum, annde ko on mi ɓuri wowlude innde mum. Aray ko ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hannde miɗo hawji moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi. Inchallah, janngo en ndaray sen heɓa e vidéo ji ɗiɗi, inchallah. Aray ko partage gol. Ɓe abonaaki ɓen abono. Yimɓe ɓen alaa e waawde abonaade fes. Mi waɗi vidéo mi yiltindiri haa mi ronki. Yimɓe ɓen alaa e waawde abonaade. Nde ñande ko hari miɗo wolde heede 1000 e goɗɗum adduɓe ɗuma. Hannde mi waata wolde. Tel banque no ɗuuɗi. Ko mi wonu ami, ko mi wonu ami. Ko yawgol tun ndaara ka drapeau on won ɗon doloke an. Doloke an ko drapeau o won ton. Ka mi woni e wolde ɗo hay ɗo ni photo on kunno ɗon. On tigi ndaara ley ɗon hino windi ɗon suivi. Ma ɗum flova. On tigi ñoƴƴa ɗon hara mi woni ami ɗum na ko metti fii. Yo, hara on salminaama. Bye, bye, bye.